arani mi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabi enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi ma sinyama okam bernde mami tambo mi wakko mi rondo ne yidde mende larani galleji ne yidde mende larani kalesi galleji kalesi nemin ko maydende kodo mi fala min ko miri kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala jengay binomi aduna e jude mun min ko miri kodo mi fala min ko miri kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala jengay binomi aduna e jude mun min ko miri hadi dedinen kongol jinabe hadi ngimminen kongol jinabe ko wima wat ko balalum ko wima dal fo dalalum sabwala nde wonta la jango ada jodi alhamdulillah bon ñagan be mo boyto e jam mi winum yaha galle bi mi fara mi rewa do mi lebda he ma seeda ande Sulaiman yahi kono mbo yahani sabuna min minoni do ande ko min woni joma galle rudi min woni joma galle ma nde weltani manan no fi ha nde kala ko faaleɗa min onin ɗo manam nan inde ma yasde kala ko cohluɗa min ɗo lendo kam a faami ok joni min mi yaha galle d'accord vraiment on jarama parce que tinal ngal tinɗon kam ngal ɗinin ɓurti ono nangiri kam na princesse ni e nder galle mi mankani e hunde vraiment on jarama wano wasde wayode noon mais on tinni kam yo ho je ne suis pas seule merci beaucoup pour cela jarama ok joni yetto yo galle salminana kam Rogi ok jarama salminana kam Rogi boy merci beaucoup vraiment bay mi ala hadde ngay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi kodo mi fala min ko miri engokke kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala hadde ngay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi hadi teddinen kongol jinnabe hadi ngimminen kongol jinnabe ko wima ngollo ko mi tigi ari fim halde ma parce que fat camara de bamo o mi accuno ara parce que mi hebanno ko laabi kam fi ɓiɗɗo ma nan tati ko waɗi kono musimi ha yeeso Allah hono wata bangde debbo janano dogda e mum o to ñanna hay goto ko min e horam o toñi balde mi nani ko kalɗa ko mais a fot andude tati si waɗi ɗum han ko jikku cukayel yambo waɗi te si ɗum ɓeɗima han an mayram wona cukayel wona bobo mayram kala ɗo yahi ha oɗo waktu artani ko kañ woppiron hoore muɗum wona goɗɗo woppimo ronde ko makko woppiron hoore makko kon tati kadi si o wallanno mayram est ce que mayram yahanno kanko walle mayram ko jikku cukayel yatan
sabu aɗa andi min oɗo mawɗo kellifaɗo mi watta ɗum ñanden ɓiɗɗo maɗa o ari ɗo Seydou tawi kam ɗo derdu am defirdu Seydou kala konngol bongol ngol miijiɗa e aduna ngol an ɗa haalta kam goɗɗo haalata kam ɗum ɓiɗɗo maɗa o haali kam ɗum ɗo kala ƴattore bonde nde ganduɗa ƴatte ɗo e fula ɗum ɓiɗɗo maɗa o ñan ɗum nattide ɗo e o am galle mbo ardi e sawru makko ndu hay hunde ala ko heddanimbo si wona mbo lippammi kala konngol bongol kombo haalani kam yo e aduna way mbo yiyano ñande jibinte e minde ɗum kala mbo yino ɗum han mbo haalatno kam ɗum ɗo on ñan Seydou ko onon toñimbo si on toñanno Seydou ala on fit ha wara ha galle maɗo ƴattoma mais ka toñumbo min nak hunde goto mo watama haala nde ɓiɗɗo ma o tati mi hokkimo ɗo e yontere si o addani debbo janano ɗo o anda homo wiyete Balde kanko anda kam an anda kam kono min sarde fof andi homo wiyete Balde mi toñta nak mi toñta kono so addani debbo janano si Allah jaaɓi o anda homo wiyete Balde te nak so waɗan attention mi haalnama piiji tati si a nabanani mbottari hôpital a nabanani mbottari ɗo ñawante nawanaɓe ro walla soit a yiyera ɓiɗɗo ma o so waɗan attention kadi an jibinɗo o naftama o nafta hoore mum o nafta hay goto a anda kam nak lamdulo himɓeɓe ɓe an haalnama homo wiyete Balde Balde ko kalɗa ngol ma konngol mawnide konngol maɗa ngol mawnide te o aduna o gonɗen ɗo mi anda ko jari ɗo hay hunde ko baɗirta men ɗo menace mi anda ko jari ɗo hunde ko kalirantamo ngol konngol Allah ɗi malara de te aduna o joni ɗo gonɗen ɗo duuɓi gala de Balde kala ko kalta no a miijo kala ko baɗata no a laar hen Allah janggo kala ko kalɗa ɗo ñande janggo a huccodiro e Allah kalda e muɗum taw on ñan wona min o Dieynaba kaldatani min nak mi arani fi wajodire kono fotimi haalde mi haaldima ɗum mi pari hen nak ko heddi ko nak laar ko naftama e ko nafta ɓiɗɗo ma lori jemma he ñalowma haala ha mi laara ko an woni Allah ko goto kala ko wona Allah wona hay hunde fi bay mi ala hadde ngay binomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi ko yidde maɗa jaranim mi wartade ko ɓe kaali fof mi ñaagi mama gaccaɓe e nangam mi nangama jaade e nangam mi nangama gonde a suuɓi mi suuɓima si ñaama e hokkam bernde ma mi tambo mi wakko mi rondo nde yidde men nde laarani galleji nde yidde men nde laarani kalesi e galleji a kalesi a nemi Sare nde ɗini koɗo mi fala min ko madam aɗa daari e ko miijiɗa ko fi bay mi ala hadde ngay binomi aɗa andi ko kulmi mayram jaa nder wuro to mi nana walla mi yiya ɓen mbaɗma ko muusi taw mi ala feere aɗa andi hay ñanden ko hanno mi yaha ha nder galle baba maɗa nde o piyatama ko nenam jagguno kam mi forsi fi mi yaha nenam jaɓani
te noon mino yetta Allah e ɗum par ce que si mi yahno probléme ɓurtano tan ɓeydade Tati aɗa jogii am confiance miɗo jogii confiance e maɗa ha ko ɗon haaɗi joni mbiɗa ñaagoma somi yiki hay sa nani mbiɗa ware otoma ar par ce que il faut mi yaha waɗi ha Seydou affronté Seydou ko maire o haaldanno min joni mi iwiron maire o wi o si wonno e sago makko dal affaire ji ɗi ɓay en laarino ɗi yaariri si wonno e sago makko jawdi dewgal ndi en yiyanno mawɓe debbo o ɓe arti waɗa feere jawdi dewgal ndi artire de plus hay min e sago am ko ɗon woni sago am ko jawdi dewgal ndi artire ɓay Allah waɗi woniri no yaariri ni min ko ɗon woni hakkillande nangi maire o wima noon an tati woodi ko kima walla wala ko mo min pourquoi on ma landiɗa kam fi tati woodi ko okkimi an kabrim mi ɗaɓɓude o mayra ko accu tati accu o yiɗani ha ɗo gokkami o accu acciɗɗo e tati an tati ko hoɗum waɗanima an e deuxiéme kabrim mariage o kadi waɗi an chaque fois alpha jooɗuɗen ko accu o mayram tenkin mayram a yiɗani mayram yiɗani an alpha ko ɗum woni haalam alpha ɓe an wona en sehlaɓe kono boy min hande ko memmi ma yo mi sikkurami mi kam Seydou mi sikku n'est-ce pas mi nanta yimɓe ɓe yakka inde maɗa nde walla inde yimɓe ɓe yakka inde famille men oro sare ɗo wona ɗum woni yawrirani e dow am ko waɗi ha hande mi ari mi haalanima ni mi hande e saabu ko muusima yo muusi kam mi sikku depuis fuɗɗude yaadude ɗum wona hande alpha ko witan ɗo yakki inde am nde bonni inde am nde wonna min ɓooyino inde am nde boni siko herta walla ɗumani ɓooyino ɗum waɗi ayi andi nanen nde ñande enen jewdata bimami yo si Allah jaɓi si o arti han mi waranmo mi wallini ɗon fof ay mayram mi waɗat feere o arta ɗo galle ɗo si o arti ɗo galle ɗo alpha mi waɗaymo souffrir ha kanko tigi o anda o tampi o anda ko wattanin ɗo ko mbo wattanin ɗo ko gorko mbo watta ɗum min wona sama kala ɓorni kam tubade komi gorko de alpha o debbo o watta kam humilié ɗo nde saare impossible onon boy mi sonano sago am kono maire o wi o ni wattende yahani jawdi dewgal ndi ndaren feere wonde donc nag courage ma mbiɗa mi yaha ok courage koɗo mi fala min ko mi yiɗi e gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala addi gaybinomi aduna e juude mum min ko mi yiɗi ko yidde maɗa jaranin mi wartade koɓe kaali fof mi ñaagi mama gaccaɓe e nangam mi nangama jaade
suusa wonde ɗo min goto de tati tati Kalesi anemi artan waɗenno hende ɓiyum mbaɗata ni mi wonami hende wonami hende mi wawata ɗum wa artan jabtan wonde ɓiyam mi wona e hene nde aɗan somi haari rek a haari mi wawat gollude ha watta wona mi ñama tu n'as rien compris. Hunde a famani. Andi hono wadde? Si wonde nata yo jare. Andi ko wonera problème o. Si Allah waɗi en yahanani ɗo, si a artito yimɓe ɗo kala, jawdi dewgal ndi perdi, de plus mo ruttoyima ran, jawdi dewgal a heɓoyra ɗo hande kadi. Alpha, je m'en fous de jawdi dewgal. Hay ko 1 milliard waɗa jimo makko an, je m'en fous. Hey. Ta ko 20 milliards encore wi'a mi waɗa ɗon. Mbo arta. Parce que min objectif ambo ko mi waɗamo so venger. Mi waɗa somo venger ha aduna o fof nana. Parce que min andi ndeyonde fof nani no wadda min e mayra. Et puis ko mi faala kadi fof nana no wadda min bo. Fof yi akala no hono mi waɗata mo. C'est pas pour rien mi wi'a Seydi. Min ko mi gorko. Gorko noon ko gorko wonta. Na fuɗɗat heɓde défaite tan dogara. Min mi heɓani défaite. Har nde fuɗɗi. Et puis ça wona no gorko ni e debbo ni mi wadda tan ɗini mi doga. Alpha, tu es mon ami. Encourage-moi. Min boy ko mi won ton ko malantama de wona affaire encouragement wona kale men pertiro ɗiɗi heƴata horede ɓe dara on tuma ta ñaɗan huppima mo ɓorako affaire kale y a pas de souci wallin ɗum si wanne nata yo jare c'est mieux quoi si nata yo Alpha je me laisse jamais faire Alpha mi ɗalta hoore am ada jara nimmi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabe enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi ma sinyama e hokkam bernde ma mitambo mi wakko mi rondo nde yidde men de larani galleji nde yidde men de larani kalesi jafata noon e dérangement o ɓe mbi hunde so heewi a yewtitat ɗum e responsable uji ette ko an woni responsable wuro ngo oɗo noon komin resimo e sunna e farilla min mbaɗi duuɓi nogas hikka Allah rokki men ko ɓiɓɓe ɗiɗo ɓinguellam Asamaw
gila ndewu jibina ha to tolni ɗo mi meeɗa dañde ko muusi kam e makko bingelam afa o ala lebte mo fawanim gila ndewu jibina ha to tolni ɗo dernièrement woni ko waɗata ɗo e wuro gacce mawɗo gonɗo e wuro ngo eywa cikmi joom galle sa dañi ko muusma e galle ma mo poɗɗa yewtude so wona debbo ma so joom galle no haala metti muɗum no halde e joom suudu muɗum a hullitani joom galle ma ko kalta ko no muusi kam kolliɗɗa joom galle ma ko kan ko kalta ko c'est rien haalata ko haala tekkere jaha ha mbiya joom galle ma ko tekkere woni holɗum mo gonduɗa duuɓi nogas eko fawi fina ñalawma goto wiyama meeɗa yiddemo mi meeɗa yiddemo eywa neɗɗo noon wondutamo e mo yiɗanimo somi laabinoma o yiɗani kam comme no wirini ɗum hecci hanki allah ne seedi min jettota ko ɗo sabu mi wondata mo yiɗanimo yidde sabu allah e nelaɗo muɗum ne nenam wi kam aha oɗo e dey min ndesantuma mi yiɗanoma début o ko nde o yeehi ha min mbaɗi yangue ngue jiimomi allah waɗi gilli naata yam gila nden mi bamtani debbo goɗɗo ko yidde wala yidde wayno no foti worɓe jogui rewɓe diɗo e nder saare nde no heewi hattente furti to hakkude e mon noon nan dara gasde dewgal no dagi cergal no dagi an noon jinmi gona seede am yero hakkude ma newoma debbo e honto rewdi ɗon fop hande joɗɗa ɗo innaka faala seedude e makko onon woɗi ko finon sadde wona joɗɗon galle mon ɗo hiɗon sonkida hiɗon haɓa Jalga Sarr mi taƴat haala makka ay min haydara mi waɗani kalmi ko gonga saabi allah e nelaɗo mo ay gonga noon so neɗɗo haali ɗum foti ko andanede haali gonga ko gonga kalmi ko haydara wattatake hen gonga labɗo cer kalmi te gonga mo kalmi o kadi ɗum fotani addude fitina eyyi gonga woni holɗum huccita joom galle ma mi yiɗanoma ɗum woni gonga makko no ɗum woni gonga makko min noon mi diwata mi wiya ha ni de yaari ni yaari mbimomi ko mayram so arani do e balde nayyi woni ceergal makko mi harminimo tifa hande en yero balde nayyi mbimami yero wallahi so fawani koyngal makko do e wuro ngo mi harminimo tifa han so miijito moƴƴi ko haalta mboɗo miiji jarga ɗum tagi kam noddudemo so miijano miijimi mi waɗi caggal miijo mi miccima kadi ɗum tagi kam noddudema est ce que ko haallaɗo ko heɗani l'islam ko haali ɗum mboɗo laaɓa inda ɗo e balɗe nayyi simbo yita mbiɗa makko a hokkatmo dande makko nde ha laaɓa cer est ce que andi ɗen balɗe nayyi so yoni hay simbo yalti galle a yitani moi mo wontani debbo ma mboɗo laaɓa l'islam wi sa wi debbo ma sa yalti ɗo comme ceero omo so yalti dewgal ngal tacci mboɗo laaɓa so l'islam sa wi debbo ma oto yaa ɗo e ɗo so yeehi toon taw wayna taw a momtani konngol ma ko dewgal ngal taji mboɗo laaɓa ɗon nan forɗa miijitade ha moƴƴa ko mboɗo miiji ɗum kala ko waɗi hen yaato ko ɗum ɓuuri kala ko woni hen yaato ko ɗum ɓuuri min mi tampi min ɓurma tampude yasin kala ko an ɓuuri kam leftudemi an a lefti kam min so wonano noon ɗoftade konngol jinnaɗo way woppanam dofɗade konngol jinnaɗo min jinnaɗam woppanima e dewgal ko yidde woppi kam e dewgal am e ma yidde woppi kam e dewgal am e ma jinnaɗam woppanimi ɗo
sabu mi natti yiide jinnabam ɓooyi sinno ko kamɓe goppuno kam do ene wona ni o haalte Sow o komi suurdomo o mboɗo suurimo ko dañmi e ko mbasmi ko kanko Sow kala ko men mi gollade gila nden ha joni mi meeɗa suuddemo haydara ko cuurɗa kam fo ɓeɗa suurma ko ɓuri ɗum fayam lakara mbiya anon suuri kam fo mi suurima gorko mo sa suurino gorko ma debbo ma bingel ma yetta suurta amen ni no suurti amen e saare nde Sow mi torima yafuye debbo mojo ni wayata jarga haalnam gonga tan da debbo mojo ni wayata no sontodira e joom galle muɗum est ce que ko debbo mojo wayi noon non yafondirane tek mi torima yafuye nde yidde men nde laarani kalesi e galleji kalesi anne min ko mayde nde koɗo mi fala min ko miɗi kam waɗe min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko miɗi kam waɗe min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi haɗi jeddinen konngol jinnaɓe haɗi gimminen konngol jinnaɓe omo wima wat ko mbaɗa ɗum omo wima dal fof dala ɗum sabu ala hande wonta ala janggo wara neɗɗo yinma duttoɗa gaña ɗum mi heñorama mi hufama